Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musibete dube mi salmini on mi do lando sino e jam onon be ngureji mondi. Hande mi dawi ko hettinda gongol. Ko dum wadi mi dawri hande mi wayrino wadde ko wete kon video ji do hella bimbi duubi hew. Kono hettinda gongol ko do ni mi hettindoto ko dum wadi si tawi mi ardi o saido senditani en video on fi hewta yimbe mido mari do yoga e videoji de mi fala mi e moyo en daru ni e waktu an hino rabbidi kono piiji ko yewtete ko hino du piiji ko yewtete ko hino du ko mi wowlata kon sai wo sai jama men on ko haqqille mabbe den findinte lagine ko problem ko sattende faamugol muradu nun ko honno wona warrede buri ko honno dartorte ma ko honno accirta hide wa'i wa ko accon hakke kongongol hide wa'i wa dammi e hakkunde bonoji di wubbinireda i dogada be memminirada kadi wawon famude min minnalen ko e baaligoy minnali kadi goddo go kadi haray ko kulli bon wawon famude mon go yewde mi do andi jama men on a wolna be dum do be kuto dum do be nabato fame ko mon go yewde mi wi'i no wonirden non lagine hino wa'i wa dammi wondi e nder kula ma wondi e nder burure hara kulle nyamoje no wodi in non dammi hara hino wodi kulle nyamoje on kullingi arda do tun di doga di yarada kulli go kadi memmino lagine ko problem di din fap hino fewti kono hay problem goto enen en jodo ta ko innen ko honno odo iwirta ko honno odo accirta ko dum be memmina problem politique be memmina problem economy be memmina problem social be memmina honno problem dina problem demographie problem election ko kala ka pullo on hewti kanko ko yo o munyo yo jeeju mi anda sira wawde famude nini problème yemen di lagine ko problème politique problème démographie problème kamen problème ko dudu den kon election si fokkitama damal problème ji temedere election on recense gongol wujugol ma angal wujugol no pullo hino mo i secteur be o wari ben ko traite be o wari no pinal mongal hono goddo hana wi on sa wowli pular ko etno ko ya wowlu maninga ma ko ya wowlu soso on ka biro pullo high football ko ya adapto o wawde famude situation wada do on lagine ko yo wonu tawata kala ka pullo o woni hara himo mari problem sida baskot hida mari problem sida hotugine da mari problem sa yehi ender bureau hida mari problem sa yehi ender bank sida ka automatique ka circulation hida mari problem sida Senegal hida mari problem sida Liberia hida mari problem kono enen ha hande en jodo tako innen dum do ko honno accir kala men hino tampude secteur mo woni on hida mari problem leader be men manipulobe o wawde famude ko leydi din ko yo pullo on wonu kala ka woni o wawata jodade o wawata darade o wawata walade be aray be waylita tariha ma yeso ma be arabe waylita pinal ma be waylita leydi ni be waylita nationality ko kala ka wonta ko taw hara hida handi ko dum no fewni ne lagine
on famude haraye ko video ji mi fala on hollugol do wawa on famude situation on min do ko woni lan addude do ko beydu ko wallitagol famugol yo jama on wawu famude problem on lagine ko hay yimbe be ardinden ben ko kambe tigiri be fama situation global o fo si be ari be memini madde jallo yalten sonken emballe don jango be memini a bascot on hobbe yalten sonken don fabbi jango be memini a election recensement ko leydi nin ko be tori ndir leydi din fop leyma an kala situation ka wonda ko ay sa utiti alquran a jangi hila mardi e mabbe problem ko on situation do no wadde wonde e marata mijitagol e mara honno dumandagol be moddina gokko e hakkunde men ben no gadi hinni nay ko hay pay ko yenna ko be moddina be adda ka réseaux sociaux ji ko enen dum ko ene ten do fotte hina problem portal marudi ko problem famugol situation yimbe wawata fottude ni to aren fotte jolo de no ko golle fottinta yimbe be hay kamen futa jalo darnu go julirde ngara to inne fotte en nanga woni golle den hollay den fotti o yurmodiral angal golle marana fa fus yurmingol tun ayi ko pullobe wada mi holla on do video ji fi fami golon citation ko video ji didi maadi tati maadi nay musibbe ko wallahi ko wallan addude e o réseaux sociaux ko fi wallitagol jama on famugol e yeru no mi tanginori non ko problem on lagine ko angal famugol hina fus wallan addude do mi mara nafarugol do ko goddo yatalan do mi mara nafa do arugol do fi goddo ko ran poste mi mara nafa yo goddo ardo goddo lan o kolan on otowal ma goddum hina fus wallan addude do si wona etagol yo jama men on famu ko do woni lan addude mi haton jina hina poste hina association hina fus mi landi wela fi kono ko be mi warrano mi holla do video ji wawon famude situation video ji surtout Allah rami resistance di fode ini you know le aha Allah jaram harbi huli jante do nani jante do analyse oyo imara TikTok e wala sabela nan si pero e mari problem gaza ya fait la mi installa application wala ka permado o téléphone da ya fait la nani mi télécharge application lo onno sendi tane live o yandi ko yeru video ji men wadde do hollugo len duma no télécharge de application o mais wowa gollirde mo TikTok donc video ko TikTok oni mi yejjiti ay komi fala en wi'ude problème hollagi ko fannama en wawali mo famude e hore organisagol
koni lutirte ko nyande o nyande be hono be mo'ina e problem go ko hinnode ndare hande do dum ko wiete do mande jalo ma jalunge ko honno woni hendorde tere ngon ko en faw hiden huli en faw e wawata yiwde problem on dans sa globalité mo kala men hino tampirde hella ka woniri don hino suti problem on kono faamamo o wawde faamude ko sattende yo jama on yi'udu fonde wote ko dum woni sattende nyande jama o yi'idi problem on fonde wote hara ila andi problem won on ka dina ila andi problem won on ka politique da andi problem won on ka culture kambe ko be huli ko ye en fam o wawde fam ko dum hulbini be okay di compte kasi mi hato injinino do e dum anani mi hato injinino do e télé hara ko be présente tum okay musibe ya fela nani yandi ipi jiro ko sandi inni golira no hara ko traditionnellement no metti fi ha esa lo joni sottay ignoré okay easy okay derrière le Sénégal. Allah jaram Qui a le soutien. watte yila do nani ono watto yila o video mo woni o hollude do jantolo mo De la France. Est-ce que c'est la seule différence? Que nous croyons que la seule différence entre le général Mamadi Doumbouya et le capitaine Moussa Dadis Camara, c'est qu'on se souvient du temps du capitaine Moussa Dadis Camara, quand il a dit que la Guinée ne c'était pas une préfecture de la France. Cette affirmation-là, il y a beaucoup de nos ancêtres qui ne sont plus de ce monde qui applaudiraient. Je pense par exemple à Almami Samori Touré, qui est mort au Gabon en déportation. Je pense par exemple à Alpha Yaya Diallo, qui est mort en Mauritanie en déportation. Je pense à Tchénena Dembadouno, exécuté publiquement à Guékedou par le colon. Je pense au président Ahmed Sékou Touré, paix à son âme. Je pense à Lansana Beyabobi, Kambakala Traoré, Sakoulé Diallo, qui se sont battus pour l'indépendance de notre pays et qui ont payé, le peuple de Guinée a payé très cher les 26 années suite à notre indépendance.
ceux-là applaudiraient effectivement qu'il soit rappelé que la Guinée n'était pas une préfecture ou une sous-préfecture de la France. Aujourd'hui, est-ce la seule différence entre le capitaine Moussa Dadis Camara, c'est lui avoir commis ce crime, lèse-majesté, et le président Mamadi Doumbouya qui a le soutien de la France? Est-ce que c'est la seule différence? Je crois que nous devons y penser. Doumbouya qui a le soutien. Ok. Musikante dube. No jeya ego sonji leydi men ni. Sifande yewtore do faya minimuno. Docteur faya minimuno. Sa jentige nde do yewtore. Hara awura e nder sa'i on. O naɓorte. Sa'i mo wonɗen ɗo o nini yimɓe ɓe falaka ɓen Doumbouya. Ɓe ƴetta nde ɗo yewtore ɓe dogita e mum. Ɗullele faggene no e nder yewtore nde. Ma palje. O wi'i wo hara ene ko sennidiri hakkunde Doumbouya e Dadis. Ko fala e yewtugol ɗo ko fi anno ko fi présentagol ngol élection ji ɗin. Dadis fala no présentade. Onno ko waɗi ko andu ɗon ko mi ala artude mum. Ronki latade. Doumbouya hande ino fala wadde. Yimɓe ɓe no iwtirde ɓawo makko. Kono ko honto woni korompugol haqqille men ɗen e yewtore makko nde. Wo ene hande France no souteni Doumbouya. Wo ene France ko salanino hara Dadis o laamu. Ko ɓawo inni lagine hina région France ma sous-préfecture ma préfecture. O fala humindirde ɗum ɗo e Sékou Touré, Samori Touré, Alpha Yaya. Lagine 99% guinéen ɓe ko fi ethnie miji toto. Ni leydi no hatto ñini famugol. Faya minimono ko fore siejo. Dadis ko fore siejo. E nder yewtore makko ɗen ma fore sieɓe ɓen ko ɓe woni défendirde bilan Dadis on wo ko ɓa ko fore siejo. Goto ala indude fore sieɓe ko ɓe etno. Woɓɓe ɓen dolude ko ɓe innata si Dadis tampinaka ma so accitama ko ɓe accitirani mo. Ko wi'ugol wonde ma ɓe hendoto voix ji ɓe fore ɓen. Aliou Ba hino joga en hulɓinaki. Ɓe accitata Aliou Ba ma sellu artire fiyen votanɓe. Ko ene woni dolete ɓen ka leydi. Faya minimono ko woni défendirde Dadis hina piiji ɗiɗi ba piiji tati. Ko ba ono Dadis ko fore siejo. Kangadi ko fore siejo. Ɗimmum ɗum kadi Doumbouya en ɓannitali mo. Ɗen andi e sa'i go fewndo honno fewndorno. Kono ɗum ɗon fo hina probléme on no. Himo fala en humindirande wondema Dadis ko souveraineté lagine on fiyo lagine wonu ko hoore mum wonani ko ɗum waɗi si France ronkimo soutenirde man o tanƴinori ni France no wondi e Doumbouya. Ko ɗum ɗo o fala en famingol. Mi ala on gaynande ɗum non. Ndare histoire ko o wowli kon. O wowli fi Samori Touré lagine ɓe waɗi ka haqqille jama on ko ɗum jannaɗen ka l'école. Le plus grand figure guinéen ko Samori Touré. Ko kala fuɗɗotoɗo ko Samori o innata en. O adda Alpha Yaya. O adda on zubbele mum mat. O ordre o ko ni psychologie men o woni gollirde. C'est la wolde fi résistance la Guinée. Ɓe janni ka en ka l'école ɓe ñanɗini. Numéro 1 ko Samori Touré ko ordre on no. Samori Touré Alpha Yaya o wowli ha o gayni. O wowlali fi Almambo Akar Biro.
ka lekkol ɓe yejjinkini Alman Bakar Biro enen kadi génération ji ɗin ɗo fof c'est de wolde fi résistance la Guinée Boubacar Biro wowletake nde Boubacar Biro no wowle koye contexte mum raɓɓiɗu ko ma o faalaɗo wolde fi makko ɗum ɗo gollanoma ka ko e men la Guinée c'est la wolude fi résistance bismillah yon ko Samori Touré ɗum ɗo en jannama ɗum ɗo hino lowa emo kala e men ko hay innete men ɗo ko inde marɓe en diplôme faya minimo minimo ko docteur ɓe netam o yi o yaltale contexte on donc ko ni wonat en jannirede ko ni kadi woni ka ko emen ko secteur e lowi kon ka ko emen leydi ko leydi maninga ko ɗum mo kala men kadi arata fillito e tariha leydi ni o yi ko ni génération ji heɓirte yimɓe formata ɓata koye hay hunde ala nder to joni mi arta e faya min won ko fala en hollude ɗo kon dadis ko souveraineté la Guinée o waɗi ha France añimo hino moƴƴi wawgol famugol ngol ɗon konngol e nder alhaali maggol on e nder contexte maggol on no wodi piiji buyi ko naneten ɗo secture no sonkayno ɗo e Porto ma piiji histoire ji no wodi konngol ngol jaɓata ɓa anda contexte maggol on alhaali ngol wowla on e mum ma ko waɗa kon hino wodi ɗo piiji ko sallotoɗa ko ɓa anda e nder contexte on min si mi wurano fewɗo dadis mi andi honno no feƴƴirde mi nani faya min mon ono inna ɗo dadis ko souveraineté la Guinée o waɗi si o nanga o innu la Guinée hina région France mi darontono mi sonka no dadis était un héros ko jambaro ko daranino ɗo la Guinée min e mon mi lando ko hende tuma ande dadis dari wi'i la Guinée hina région en France ko sa'i hombo wowlingol kongol e nokkure honde e alhaali hombo ko ɓa yimɓe ɓe warama ka stade crime o waɗi masibo ngo waɗi ka stade innama enquête conseil o wowli fi souveraineté lamɓe ɓen Afrique hino wawa no dundarake secture o ɗum ko sonkaynoɗo fop ko sonkataɗo ko fop la Guinée ko souverain ko l'évolution populaire ko hay droit de l'homme si ɓe arino hino windi ka livre ji ka kasoji ɓe yaha ɓe soda butuji kesi ɓe ara ɓe wallinana ɓe fo ɓeyna ɓe aru ɓe ndara si ɓe hucciti ɓe ara ɓe retiraɗi ɓe ittaɗi moƴƴingol mbaadi makko ni nyande o maayi secture dari ɗo sonki fi Porto la Guinée ko souverain ko honto secture maayi ko e dankul labutani Porto Amérique sitano ko gonga ko indépendant ko souverain ko révolutionnaire miɗo ɓuri e tanƴinade o maayayno e labtani e nder la Guinée si ɗum ɗon wawali gasude o maaya bete e leyɗe communiste ɗe o wonno ɗen wondude mum o yenni Occident ha o maayi ha ɓattike konto o yaari ko Amérique yowno ko e dankum portojo o maayi ɓe wonno ɓen innude ko impérialiste faya min mono ɗo o ala wolde fi crime ji dadis ɗi koyno woni protégir de dadis ko ɓa dadis ko forestier siko pullo waɗi ɗum ɗo ɓennemo ko etno la Guinée e maninkaɓɓen hiɓe mari haqqe daragol inna secture hino moƴƴi Lansana Conté moƴƴa Alpha Condé hino moƴƴi dadis moƴƴa goɗɗo inata ko ɓe etno an pullo on a wawa wiwde Diallo Teli ko e toñe o wara ko a etno a wawa tawede IFDG ko a etno ko ade leƴƴi leydi ndin
ko e men den ko enen tigire jeyaade be rondino en dido piiji ndare coordination Fouta Jallo nyande be udditata coordination bi har fere wotere pular windaka ka flyer ji mabbe ni hibe moƴƴini plaque je kambe o mabbe e lut ko e politicien be hibe winde pular Fouta on Fouta foti on fi Mamadi Doumbouya a andi hala men kan hika wawi gollitirede si tay ko gollugol e hoore men en gollitirtaka say ko fi men faya minimono o yi ko yewti kondo ko faala en hollude ko patriotisme d'addition waɗi ha français animo ko ni gari secteur wona jama o lowaka haqqille mum ɗo haalaji bordo barda o yi donc piiji ɗi musidɓe ettoɗen faminde mi artana e vidéo go jantoɗen kadi ko contexte goto no si Aïssatou ɗum ɗo woni probléme TikTok o ko haala wi tum bordo badda e fiñiɗaru wi leydi lagine ndin iɗo andi onno ko minata kon sawi o en hoolaki hoore men ɗum ko moni wadde ɗo so koye français mo wonno wadde hanoy ɗon partage ude machallah kono ɓa ko e pular jannata hina politique wona wolede musidɓe haqqille meɗen no joga ɗum ko mi wonno wadde ɗo si tanu koye français mo wonno wadde ɗum ɗo arayno ɗo rondi he kono ɓa ko pular ɗum mara valeur bani adama ko faamu ɗaɓɓata hina e haala ka wowla ko komo woni kon wowlude ɗo fanɗa e yeeso siko e français wowla ko ɗo wawa ton faamugol koko faamo ton kon haɗu ɗon teddingol ko noon e colonisede noon ɗaɓɓugol ko sa wowli français hara muradu ɗum hitti ko sa wowli arabu muradu ɗum hitti ko sa wowli e anglais mi wana on tum misal e musique ji ɗin min miɗo yiɗi ƴettugol misal e ɗum ɗon sinon fala inna ko oustage woni wolde fi musique ɗe balɗe ɗo mi hawrodiri e goɗɗo ka TikTok o himo windi wo mi anda siko Habib Fatako wo ko woni ko wolde ɗon siko e anglais wo ɗum windano wo waɗayno ono tour monde entier wo koya ko wolde ɗon e pular onno waka waka waɗi tour mondial koye anglais woni waka waka onno baba mal ko pular pet o yimata waɗali tour mondial Alpha Blondy ko e maninka o ɓurata yimugol Seeku Baba mbino he ko musidɓe ko angal faamu woni lorra men on lagine ko angal faamu ɓe Tanzanien ɓe yimayɓe ɗo min culture musique ko mi mari kon ko ga réseaux sociaux ji e général mi yeto ɗum faamon ɗum min mi wattata ɗo musique mi jentata ko musique kono miɗo mari culture général mum on ko sabuna ko e société ji ɗi mi woni ɓe gollitira e musique ha hande mi sodali cassette ha hande mi yahata ɗo mina mi jento morceau kono ko miɗo jillodira e jama on no wawilan jonnude culture général fi o wawa on faminde mi ala wowlande ɗum ɗo kadi fi weltingol ma ina weltingol on ko e société mo mi mawni a wonata lagine a pay kum mawna ha heɗa jillodire yimɓe ɓe a anda ɗi piiji ɗo ko ɗum ɗo wawa ton famude nani miɗo ga réseaux sociaux ji kadi
o yiɗo joni miɗo wadde goɗɗum o yi ko musique woni yaltude ga aray ko wawgol yo wawu famude mon gon yo yewtude ok ɓeɗo andi yimɓe men ɓen a wolneɓe goɗɗum ɓe yaha ɓe ɗaɓɓane goɗɗum faamu men on koko kirɗi mapine nde yewtore an ɗo fof a taway ɗo ko kumparti ɗo ɓe captirata he ustasi jono wola fi musique ko lutti ko fof walline ko en société hande en wattama fija jala haqqille men en ko ɗe famata o ko fijindaru e jalugol ordre mondial on noon kadi ko ɗum ɗo waɗana so yi hande en fof ɗo yiɗen feeti fi ballon ko en hakkunde Real Madrid e Barcelone min miɗo ndara ballon kono miɗo andi ko noon e colonisation culturelle ñande go mi arta e ɗum o foot ko adna on fof tawi ɗo hande foppino feeti Barcelone Madrid France ko noon e influence Occident e nder société ji luttuɗe ɗi no woodi woɓɓe men ɗo bimbe kikiɗe projet maɓɓe on fof ko Real Madrid e Barça ɓe ndara e balore kala kande woni après 30 ans a tawa a jogaki fus hina gandal jogiɗa hina jawdi jonnuma hina fus a tawa a feƴƴi gurdam maɗan duuɓi nogay sappo e hoore fus si a ndari ɗo football min mi ndara e ballon en mi analyse ay kadi mi partage ɗum ɗon wawan famude ko mi famina on tu woni ko une sorte de colonisation ko hunde kadi waɗande fino gouvernement ji ɗin hinnina sukaɓe ɓen hara ɓe hinnaji probléme ji ñani ɗi sina mari jeunesse fo hinniɓe Mbappé hinniɓe Messi hinniɓe Ronaldo laamuji ɗi no wawi fowtade fi probléme économie ɓe wawi fowtade fi probléme on social ɓe wawi fowtade piiji buy sukaɓe no hinni ɗin piiji o yaalo wona e Afrique si coupe d'Afrique fewndige laamu kala no faalayo leydi mum ndi yehu ɓe andi yimɓe ɓen occupi o wawde famude donc min mi yetti ko min mi ndara e ballon miɗo yiɗi ballon en kono piiji gono ton koya wawu famude leyɗe Occident ɗe gadi ko ɗe gollitirta noon ko influence ugol on e marché ji maɓɓe ɗin kadi kono mi artana ɗum ñande go komi arata ɗo min mi ɓorno Mbappé mi ɓorno ɗuma ko noon e yeeyugol France komi innata ɗo joni min komi supporter jo Paris Saint-Germain min noon komi ancien supporter Paris Saint-Germain sabu George Weah komi yetto woni kono komi arata ɗo mi inna ɗo joni min ko France mi yaha mi sooda mayo mi ɓorno ko économie France on mi walliti on société maɓɓe ɗon Real Madrid ɗin société ji fof hande ko ça fait ko supermarché ji ko entreprise ji a jonnay ɓe mbuuɗi ɓe colonisete culturellement ñande gon yallo jiwum pulum no dari hino sante l'hymne national Madrid on Conakry e espagnol on ka yiwo ton paykum no yalta nanga wano eto wulla ɓena non c'est l'émotion que c'est une sorte de colonisation c'est des personnes vides ɓe ƴetti ɓe waɗe hoore jama o c'est des personnes vides Mbappé koye ɗum importantata pour l'humanité caméra ji ni fof para no yalti no jooɗi mo waɗa ni ko hen ɗum ɓen ɓe mari valeur d'ajouté e hono e développement humain o ko juste ɓe jonna ɓe mbuuɗi sagata ɓen ko ɓe woni exemplaire maɓɓe o Messi ko hen ɗum o ɓeydani e humanité negoy ka réseaux sociaux ji ɗo ɓe influenceur ɓe wona ɓe ɗo jonnede mbuuɗi enen fof ndaren ɓe ko hen woni ɓe ɓeydande e société men laguine o aaden fuufa fuu windirtani kono en fof ko en préjentagol mo e analyse ana en o janga hina dina o jangi hina économie o jangi hina social o jangi hina expérience gurnan o mari kono en fof en jooɗoto ndaren analyse ji makko ɗin o yaha l'école ni eɗa donc nani wo Messi Mbappé Ronaldo font beaucoup pour les pauvres koni ɓe collinidiseri on o wawde famude e nder société ko footballeur ɓen duwa wallitade pauvre on
ko devoir société on non ko devoir gouvernement on lagine en haton jina yo santer yo yattambu ono santa yimbe be heba o heba mbuudi wara o darna en julirde wara o wallito tampu be men kadata keesi sécurité sociale no wodi ko rôle kono simo wadde dum don ko non e wallitagol gouvernement on no be nyamira mbuudi ko be on ko wujjude c'est nati concert kambe kadi ko dum jonata be image mabbe on ino anda yimbe ben ono wawe fa no wawe société ji nyani din wana ine société min ji dilla gine be arabe jetta min men on fo be arabe ina be okkido jeunesse on football ono terrain de football innen do joni innen joni sangareji ma dade boke ma kamsa société riche wombe ben don hibe mobude jawle be moƴƴina don stade pour la jeunesse couvray hara jama on hebali tension contre mabbe no be ara do be nano me wala électricité ko village mum do jama on don uytay monnaie e mabbe on mimmi do arde mi yima yeso mon do mi ƴetta mbudi mon din mi yaha ka datal mi jonna pauvre be ben biredi wal 10 euro 5 euro o yiday lam ko none hina wonnama ko golle ime kono ko none attirugol attention enen Afrique non hide yidi okkorede tendino ene bale o wawde famude kono hay bandi be men ka quartier ji sibe fala ma protéger de hore mabbe be ara be teddina mawbe ben yimbe be foyna ya o sukano nei so yi pay koy okkara koy mbudi musib muradu no luggi wo Ronaldo dum o wawata famude bo ko wona wolande negoy wo hewo Gaza do yo Ronaldo wallu Gaza peyji arabu din petrol ko be jogi ko honto woni lando mabbe goto o finance do 5 milliards 10 milliards funsugol peyji arabu din si tawi hara gouvernement jini no gollude Palestine hibe haton jini yo Ronaldo wallito be musibe wondo e der niwre den o wawata yiwol fando corona do ko mono wolde fi Ronaldo ma Messi ko mimi yeti ko mimi do yidi ballon mi dara e ballon a wala tumbe na no musibe adna mo fewdu dem on impérialisme international no mondial on be mo inay de ko yimbe fus ballon ko wada kon oduma do joueur jogoto yo hende do 100 millions 200 millions c'est des faux types ko budi hay kadi non juste fi la joie ballon hara professeur jono do wondo wadde physique et chimie ko du wadi enen africain jeunesse men on be jangata jougo ballon tout 100 millions professeur de physique on et chimie on et médecin on be mayu de hege jeunesse on konto yata koko si on ballon on mi yalti e yewtere men den seda kono mi yata mi aji ballon mi anya ko mi yati ko mi daro o ballon o wawde famude kono wonde hay sida e der manipulation no moƴƴi andugol wonde mayda manipulede hay sida e der manipulation ila hani andugol wonde ma manipulete woni occidentaux hibe mari intérêt yo sagatabe membe fop hinno fi sport ko kambe bornoto ko kambe midiyaji di wadi yeso o wawde famude jeunesse on yaha dum e fo se woni football en lagine mo kala ma yoba ma 100 millions be coloniser leydi lagine ko 13 millions ga si en fo e woni footballer be en mara yimbe kellube dia secteur ji mo kala ma yoba ma 100 millions be coloniser leydi porto be hino wawi jabude ange mabbe on folodira coupe du monde kono be jabata yo folodira fi technologie
be jabata yon folondir on ha hande gibi indépendance hande contre africain be ben bati France ko secteur hombo hande ko match Sénégal on contre France kon non pet domaine militaire ene wawi battu de France domaine technologie ene wawi battu de France domaine scientifique ene wawi battu de France ko match goto Sénégal France Sénégal a battu la France e goɗɗo gon ari e woyi komi wonon go Hollande ino metti famude e goɗɗo go windi le Sénégal a battu la France on match ɓoy ɗum sansi min miɗo suɓi wona Chine no woniri ɗo ni Chine anda football kono a yi kamɓe Amérique ɓe foodi ɗo min miɗo hono mi no ɓuranimmi yo taw hara Sénégal no wawno battude France militairement ma économiquement musidɓe ɗi piji mon ko yewde ɗon hino woɗɗi hiɗe metti famude sukaɓen koye ɗin piji hinnina ina wawi wonde e hunde kono an tigui jaɓa wonde ma hono ko e nder manipulation wonda min mi dara sport kono ni ala jeunesse mondial on ko wona manipulerde wa sport ala ko ɓe fala en fof koye wonu santerɓe ndare RFI ko nokku goto ɓe jonnata mo janga hay nokku ko sta ko artiste yo ɓe ara ɓe yetto ma won on a français on a wonɗo wadde recherche scientifique wonɗo France a ɓalejo ina wawi wonde ɗon duuɓi ɗin fof hara télé France yaalima sa ami ɗon ka quartier ji ɓe adde micro yeeso ma ko piiji andaɗi noon kono no metti famude oui la chanson a commencé avant que les blancs comme ma yewtude ɗo fi histoire musique hey mais la chanson a commencé avant les blancs ou les arabes koye ɗum mari rapport e mon ko wolde ko histoire sanction wonde wolde min ko moni wolde ko élément ji ɗoni en golliri ko ɓe faala ko e wonu en fof yimoɓe hari adi hande en yimayno kamen kono en fof ko en jeli ko a wolana yimɓe ɓen ko hara ɓe mara notion famugol mi hina histoire yimugol moni wolde kono ay o artanila non la chanson existe avant les ko wonɗen kon jannede ka lekkol ko ñooge ɗoni hono lowde ka hoore men ko ɓuri ko hay raison gol e wawata min miɗo wowlandema piiji ɗo ɗen influencirde e ko ɓe faala ɗon yiwgol en an hiɗa haalade la inde ɗo musidɓe no yurminani a émission hina ɗum mi wonno hay wolde mbiɗo artande on kadi e vidéo go musidɓe oyle oɗo ko windo o français ni ko jama men hino sikka kamɓe si ɓe woli anglais e français haray ko bon ko wolde no mari haqqi joni arte mi wattana o vidéo ɗo ok non vidéo ji ni ko YouTube woni donc mo memuɗa ɗo o on ko ɗuma TikTok mo memuɗa ɗo o lien wala yaltinde non direct ok watte il qui a arrêté la femme que tout le monde a raconté en état de famille avec 2 cartes qui dit la deuxième carte est pour mon bébé. Un bébé qui est dans le ventre. Les éléments étaient tellement concrets. Je suis venu voir le professeur Alpha. On n'ira pas aux élections pour le 2e tour conformément à la loi 2 semaines après. On va droit vers la guerre civile. Voici la situation. La carte le programme de l'élection 4 500 000, la cartographie électorale du pays donnait 16% pour l'ensemble de la Haute-Guinée. Cancan, Farana. Donc 16% pour la région de Fouta. L'abbé Mamou. Le tout
un seul candidat, ça ne dépasse pas 16%. La Haute-Guinée, Farana et Kankan, 24%. Les deux ne peuvent pas faire élire. Même ces deux grosses communautés couplées, ça ne donnait que 40%. Il n'y avait pas de possibilité de faire élire. La chance était en forêt. Kindia et la zone spéciale de Conakry, qui avait les 60%. Donc, les 42% de Selou étaient bâtis sur de la fraude. C'est moi qui l'ai démantelé. Et ça a été présenté non seulement à tous les observateurs étrangers, l'Union européenne, l'Union africaine, la CEDEAO et les observateurs étrangers. C'est ce qui explique le fait qu'on ait pris assez de temps. Parce qu'il a été décidé. C'était quand même un fait inédit. C'était un fait inédit parce que les faits étaient concrets. C'est déposé, tout le monde voit. Bon, maintenant, on constate, oui, allez-y. Le parrain qui était Blaise Compaoré, il a été mis au courant. Tout le monde a vu dans ce climat. Blaise, il était le parrain de qui? De l'élection présidentielle de 2010. Il avait la responsabilité de nous conduire. Il a été mis au courant aussi. Les faits. On est même allé au Burkina. Moi, je ne suis pas allé. Ce sont ces politiciens qui sont allés. Moi, je suis un technicien qui l'a accompagné, comme je vous ai dit. Je suis un cheveu dans la soupe qu'il a voulu et qu'il a obtenu. Alors, vous aviez de très bons rapports, de très bonnes relations avec Alpha Condé. Au début. On peut le dire au début. Au début. Oui. Non, pas au début. Même pendant la conquête du pouvoir. C'est de ça que je parle. À ses débuts avec moi. Et finalement, il vous a porté à la tête d'un département. Oui. Mais une année après, vous êtes parti. Oui. Quelles sont les raisons? Parce que nos humeurs étaient incompatibles. Il a eu à m'appeler. Comme je vous ai dit, mes rivaux dans mon département étaient plus forts que moi. Il s'est laissé influencer par ça. Mes réformes étaient plus dures parce que ce commerce illicite qu'ils ont installé dans le département, je les ai empêchés. J'ai introduit des systèmes qu'ils ne pouvaient pas du tout accepter. Bref, il a été très aimable à mon endroit. Mais ça s'est mal terminé. Parce qu'il m'a appelé. Il m'a dit, je vais te libérer de ça. Je vais te libérer de ça. Parce que je vois que vous ne pouvez pas vous entendre. Vous ne pouvez pas vous accommoder à eux. Je dis, président, moi, m'accommoder à des jeunes que j'ai formés, que je connais, auxquels j'ai donné les orientations dans cette vie, dans ce département. Le système de l'englouti. Ce n'est pas à moi de m'accommoder à eux, c'est à eux de s'accommoder à moi pour qu'on aille devant. Vous savez, lorsque vous étiez ministre, il y a des bandits. Joni mi fala on wawtu ɗum faminde. On fami conteste ko won ko wolde ga. Min miɗo jiɓi lagine i parti politique ji tentino wara UFDG ko honto expert ɓe maɓɓe yimɓe analyse ɓe maɓɓe ɓe woni ko hendu ɓe accanta sifa oɗo wowlira ni goto jabotako oɗo kadi ko won ko wadde ko sifa ko faya wonno ko wadde Sellu Dale o gagnike élection ji ɗin 2010 ɓe jatti Alpha Condé joɗike kono o yi'i 43% on wala naaki ɓe o yi'i ga Sellu Dalen gagnike élection ji 2010 ɓe jatti 15 ɓe jatti 20 ɓe jatti kono e hoore ɗum score mo Sellu heɓi on hiɓe hulita ɗum ɗon fillito ko ɗum ɗon kadi no maapini ɓe ko holli démographiquement chiffre ji ɗo wonɗi wolde ɗo o manipulay ɗi woni ko holli ko hay ko wodegol men gol hino maapini ɓe o ala wolde ɗum ɗo kono siɗa wawi analyse ugol hiɗa andi ko communauté men on ko ɗuuɗi kon ko ɗum maapini ɓe ɓe jatti laamu ngu ɓe jogike kono ha joni ɓernde maɓɓe nden walaki o wawde famude ko wota yimɓe ɓen henanɓe fulɓe ɓen no ɗuuɗi yeno warri noon hiɓe mari politique kamɓe maninka on
o hino tawa yimbe onno lettenobe be yimbe fewdo secteur o madi fen onno jane do mo yoton do ala etnojo lagine wa makko e oya honno be nata e Idi Amin ko o groupe do wadi wondema ko manden tu lamoto lagine himo tawa ko philosophie makko ni ko kanko yaltata do inna secteur hari ino moƴƴi jallotede fo ko yimbe wonbe jamfaade ko neddo woddo manipuler histoire Ousmane Kaba miro Ousmane Kaba dawa ibinde Ousmane Kaba yo o wawde famude ko ni be woni en manipulirde dum do non amara ene yohbe be lekkol kamen yalto analyse fennabe be acca ni dum yaha e population o ko hay hakkude haybe IFDG be militant be mabbe be mo mara esprit udditiro sifa di chiffre ji do no way mo nangude ko simi yeti gon ka IFDG mimmi landoto wonde si tay intellectuel be no ton onon inna mi sabote do o wawde famude ko sifa di piji ko ni be manipulirta fo be jibindira ko tawata hay militant be men hibe traumatiser ara non ina no be libisi wudu sellundung ono godda yaltali be nangi Aliuba be godda yaltali kambe hibe army yimbe nokke din fo hibe army politiquement hibe army ono économiquement hibe army culturellement hibe army ko hayimo mon siyati do yimi be na o duwaka yumudo e pula langue nationale no ko soso duwa wawlede fulbe yalta ko he musibe murandu lagine hindu tiidi ko hunde organisane hino wadede hore men enen en mara fus haqqi no hadire manu attire o wawu famude e ko laksi gouverneur de Labé sifa oro non se lo Labé e région Labé on haaju sottay jogido sifa de do haqqille yeno manipulé hibe mari system siko mo mabbe woni hendade be fo be nahi mo moƴƴi si tawi on tigi hendota ko be ina kambe mo ma on fo hino boni fewndo Alpha Condé woni don ko be inayno Alpha Condé no moƴƴi buri sellu en fo votanen on Alpha Condé ba Alpha Condé itama hibe hebido Dumbuya ko be inatama Alpha Condé et Sellou sont tous de mauvais. On veut une nouvelle génération. Alpha Condé yari élection 80 ans. Il ngande ha ko modifie no kon constitution ki do. Be inni himo mari expérience. Ba hewti Dumbuya do ko be woni inde non on ne veut pas la vieille classe. Musibe murandu lagine. Hindo yurmi. Oh. Ko sai hewto be mari argument. Do yon ni ko be woni wadde. Dum ko woni wolde do kadi ko fi none prépare go limbe ben do fi élection jidi. Ko wondema Fouta fo o ni wo ko 16%. Wo population Fouta ngo 16%. Wo kankan wo recensement wo be manipule. Wo be jonni ton kankan e farana 16. Wo dule la réalité ko 24. Wo si a nomete lagine wo ko fore e Bascot. Bascot wo ino jogi 60%. Donc koyo be eto be ekarta Fouta. Awa candidat jo Fouta on duwaga hebude lagine buri 16%. Fore e piya be wara ko sifa ko fe ino kon zogota bembe marahala tumbo chayde foko maninka je be yeto ko kambe ganyi fore ko min jidin ko nakiri be manipula mo be fala be wada burno mo be fala be yeto ma 60 plus 24 ko jelu ko 84 ampulon mo kala mo no mari candidat donc pour le goto doit ga hebude 10%. Do on yi
hino mapini be tawde sellu hebi plus de 43% premier tour o inni do wondema wo hari wono wo liste on wo hari ko manipulado mo gonfla wo kadi wo ko fraud sellu limanaka maratoma mo wono feddude premier tour sellu en e IFDG ma intellectuel fu be jabota ko be ko tertagol population on wadano warni wo awawata mo inde parti politique ko holorda ko adde mbudi ko holorda mobilisez-vous be ano déstabiliser ma hay ka der julirde ibe mari représentant julnobe ka der église ibe mari représentant ka der berde ibe mari représentant hay fi may bebe an ila joni tun no nous allons gagner les élections procureur ko kambe je on justice ko kambe je seni ko kambe je ministre de l'intérieur ko kambe je défense ko kambe je mawbe coordination ko kambe je gagno da honto be arabe nano pullo ko janano gote mo yaltata ko non jangidi l'école ko dum mo kala e memminido be fo be joroto e makko fi wata luttube ben finu ko dum be woni yennirde do ceno monene mbo ko ta o wowlu ha ene luttube ben faamen ko faami kon ko be faala ko onno ko duma ko intellectuel baali diplômé baali harasi be wowli goddo wowlata no mi o inelande ko pour arme no wolde mi anda politique nani musibe jama me ono yoromi goddo gono je suis fier d'être Peul. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça c'est des mots bidons. Comment on go wolde ça n'a rien à voir être je suis fier d'être Peul. Terte di piji ko wanna go yewtude non jandi buri dum pullo no laba pullo no sorte di pi sorte aux émotions mais le wolde mo winda la lei je suis fier d'être Peul. Qu'est-ce que ça veut dire? Ko nous changeata o phrase ma do ko ni no rewbe fulbe wenno laba ko nous changeante les filles Peul sont belles ete hettonte dungal kamon siron fala on kanete si on fala on kane si on fala wone o marambu hida laba ko kanu be lamima hida mari jawdi ko wasidu be lamima terte ko piwi être fier d'être Peul ko action hina phrase marata winda do réseaux sociaux fi mi ari mi wowli fi dum do joni ko on maninka be ils ne sont pas fiers d'être malinki negui soso je n'ai pas fier d'être soso ko e wol problème men din landine non je suis fier d'être Peul a wadi combat Cerno phrase goto an a déstabiliser ko mi wadi do kon fo a jabi ke modifie janne on a jabi ke faya minimono combat o lanni il faut être fier d'être Peul lanni may kadi dano den jango kadi sibari be memini goddo kadi yalten no min walla wa pullo ala pullo ko dimo be sokirema no be falira pullo ko dimo so ari ka barrage ko yo yenu pullo ko dimo ko yo dogu leydi makko nin negwe pullo no laba nde wowla dum hara o susata yowde ka makko mi fo wiide weltori kono min miɗo wawi goyo famude musidɗo anko on ɗa ko wolde koyno mon yewtirde ɗum ɗo ko fiye luttuɓe faamu miɗo andi mi ari mi wowli ɗo joni noon ko sakkitoru non je suis fier d'être Peul phrase goto an a gayni combat on sabboɗen kadi probléme go
Ok. O wawi famude musidɓe probléme ji ɗin kam men no ɗuuɗi ko angal famugol probléme o wonɗe groupe kadi ardiɗo en on ɓe yimɓe ardiɓe en ko kamɓe kadi woɓɓe maɓɓe fama woɓɓe kadi mara intérêt e yaltuɗo ok mi wattana on ɗo kadi goɗɗo go kadi menen ko mi uttasi de mi yahali on min nanta français nani min anda politique kadi mais yo tu ne comprends rien en politique tu ne comprends rien va à la mosquée tu ne comprends rien en politique yo wajunaka julirde pular wawuɗa mi wattana ɗo kadi jentoro ɗum ɗo kadi mi analyse na jango miɗo faala wadde sahay ka Facebook mi andira jama ande mi anda fiiɗum jango miɗo faala wadde sahay ka Facebook mi andira jama ɗuɗɗo gon mi weltaki mi wawata wadde ɗum mi waɗata ɗum kadi ko wonno marɗon ko honno ndewonɗon ɗumde nde onande to ɗumaka fiiɗu goɗɗe naw ande mi anda fiiɗum jango miɗo faala wadde sahay ka Facebook mi andira jama ɗuɗɗo gon mi weltaki mi wawata wadde ɗum mi waɗata ɗum kadi ok ina vidéo timmuɗo mi hendi e nini kadi ka réseaux sociaux ji miɗo yiide yimɓe no ardude ɗo ono yafa ɗon ka ɗuma ka TikTok ɓe ɗumannike ono ka TikTok ɗuma ono taƴi yimɓe ɓen ala wadde ɗuma ono ala wadde like donc hara woɓɓe signali vidéo mi relance nano wayno la wono Ronaldo no wallitade ɓe gazaɓe hatto ñina mbuɗi Ronaldo arabu no mari buuɗi haykete Ronaldo ko jelwoni honno hendade Arabie Saoudite si ɓe ƴettuɗo ɗin mbuuɗi ɗiɓe jonnata bo ɗon okkora palestineɓe ɓen ɓe laɓiɗi Palestine konno wonayno jama men ono ɗani ina mbuuɗi arabu ɗin ono moɓude so wallitoto Palestine yimɓe Palestine ɓen no hatto jinno negoy hakkude mo e Allah ɗo yo Ronaldo okkornum Palestineɓe ɓen ok o yafoto musidɓe so yi ɗuma o waɗali ɓe signala vidéo Allah waɗi en arti ɓe signala vidéo on fami donc miɗo tori on yo waɗu like nego musidɓe population Palestine on ɓe hatto ñinde sadaga Ronaldo on ko peeji arabuɗe woni yaade ɓe ƴetta mbuɗi ko arabu ɓe ƴetteno mbuɗi ɗi ɓe jonnata ɗi Ronaldo ɓe yaha ɓe wallito Palestine ɓe haray nayi ɓe okkor Ronaldo milliard ji o ƴetta seeɗa o wallitoyo Palestine musidɓe ordre mondial on no metti famude mbuɗi ɗi ɓe jonnata ɗin tun Trump no mari argol peeji arabu ɗi ɗeballe ɗo ɗin mbuɗi ɗon tun no wawi heɓɓitade wattitade on no Gaza hara ɓe hatto jina e mbuɗi Ronaldo
Ok, mi arti tan on gonari ke mi hatti dum. Kono marɗon ko honno ndewonɗo jomire nde konande to ɗinaka ɗiɗi naw ande mi anda fiiɗu janngo miɗo faala wadde sahay ka Facebook mi andira jama ɗum sab on o video ɗo himo ka TikTok ko haray ɗum o wawa no famude haray nami yewti kono foye mum joni mi explique nayo ɗo ko Hajja Binta Lali miɗo yiide yimɓe no atakude ɓe miɗo faala no hara ko yewtore nden tijiri finu yo nanu moƴƴa nanon kadi conteston kono jaka video mo mi waɗi on ko taƴaɗo ka TikTok nun sabi mi waɗa Binta Lali ko hara ko konguɗi maɓɓe ɗin nanayno ɗo Binta Lali so e kam musidɗo jento musidɓe mi foddino e télé ka mi foddino e télé haray na mi tampu ɗum ɗo fof no mi wawata yirde ni ko ɓurno moƴƴude koyo nanu nun hito maɓɓe mum kono joni mi yetto e ɗe balɗe ɗo ko Aliou Ba wona ko ñawede ɗo miɗo tañini woɓɓe waɗi video ɓe anali onno ɓe wi'i wondema ɓeɗo inni mandas ko yo Aliou Ba accite yewtore kam mi nanno kadi haala kan tijiri ala yummiraɓen ɗo e nder yewtore maɓɓe nden sonnaɓen ɗo ɓe inni wondema min mi wawata supportude goɗɗo mi anda on Aliou Ba on min ko général Ba mo ni dumbe am woni ɓawo mum o teddintalan min on mi hersinamo ma mi janfomo mi anda on wiyeteɗo Aliou Ba mi yi yimɓe hino ataka ɓe yummiraɓe ɗo ka Facebook wonno ka TikTok no gasa on hawra e video kono min mi faala e wi'ude ko wota on ataku min kon nomi mi toroto kaɓe inni ɗon kamɓe ɓe anda fi Aliou Ba ɓe landota ko yo goɗɗo accite fi mum hino wawi e musude kono andugol alhaali maɓɓe on e andugol yeru faamu maɓɓe on e politique ma e ɗuma e situation leydi ndin ka woni ɗon e janguɓe leydi ndin ko woni ko wadde komi innota on wota on ataku Hajja Binta Lali onno nembiro en ɗo wota on atakuɓe si tawi intellectuel ɓe me yo ɓen jangi ha towi hiɓe tawti CNRD ɓe wadde campagne Alaji Alseyni halfina ɓen coordination hiɓe wadde campagne ko ɓe yummiraɓe ɗo wawi famude l'avenir leydi ndin e situation politique sabbinoɓe yo goɗɗo okkoroɓe suudu yo goɗɗo wallitoɓe o yahi o ƴetti otowal e leydi kala mo yeenuɗa kala mo okkorɗa a jeyimo ɓe no wawi arde ɗo ɓe daro ɓe nano accide onno Jumbuy onno Aliou Ba wotan atakuɓe mi torike o yawtore nde ɓe yewtinen min hawranalan kono yi'ugol yimɓe janguɓe ɓen anduɓe ɓen ko fewndi no yahi no waɗana Jumbuya CNRD innen ɗo joni onno intele groupe cadre fulɓe ɓen kaɓen ɗon tawi ɗon no wawi yewde manipula ara kadi winda plaque je Fuuta no wonani o ko Hajja Binta Lali ɓe fama fi politique ɓe anda économie ɓe anda on ɗuma video on on so ɓe signal dem miɗo tori on onon ka TikTok ɗumanni onon hiɗo wawi arde fela ɓe sonnaɓe ɗo
donc mimi on torike on yeru ko be yewti do kon waawe faamude contexte mabbe on wota on attaque si on attaque yimbe be tanjini don ben hebe mari conscient hebe andi piiji din fo be ko yimobe ni okkordo be wo be dumanato oya ari yeso yimbe ben fop o ko ribe hino hanuno be dejja hayisi be jabaki kono kambe gani be huli leydi ko kala jogiido dole yimbe be giwtirta bawmu so yido be no rewbe fulbe ben janabe ben jokkibe be dumanike si tawi non ko be afo woni ministre ko kambe fewjata ko kambe warrata ni ono hidon dani si warbe mom be lo'i rewbe ben be yalte be dabba be inata ben hino kelbi ma fewjebe be ma ka mbudi lancete don be lutata tum son faala ka yo rewbe mom be yohu on kelde ndare hay ka galleji men si jiwa heɓama ɗon ɓurɗo marde jawdi on ka miside mamo ɓe tangino on hino kelɗi ɓe diwa e ɓe ngurene fo ɓe yaha ton ɗum ko hay hakkude ɓen si on faalama hiwde rewɓe fulɓe ɓen on ettoto kelɗon e leydi ndin fewjon ay so yahay on se o yaray tun wondema ɓaay mo faala kono kala ka fewjete directeur de banque ministre on président de la république kala ka fewje ka yehete debbo no yidi ko teddi e ko nanti inde e ko mari jawdi ka village mon rewbe buydo wodi o be yaltude ina deyi haray ko wonde mabba ko sahabajo woni be jombude ngurnan dan ko an sansayda hari aranu be innete onno kamen ha joni be innayi sa okkay joma on okku aden keldudo jokkudo soobe ngol kongol wietengol soobe jentengol hingol lutti kono kongol rondi kon konteni maggol on sanji mi wala non e misal hande footballer jo si ari do international o ari o torike jomon on saloto o jabay mawbe ben saloto be jabay sibe innino aranu hande ko fijowo balon be inna okku biddo ma on jokkudo sobe be okkaymo be okkata kono hande si yimo fijowo balon si ari don balo woni sobe ba mbude hebike nder mum yimowo adi hande si ari no don be okkata jo mabbe on ben ako yimowo ni na sobe o jokki kono hande no fandi e be ngure do ka yimowo mo fo andi do yahata toroka makko ko jon atto inde mimi yahay nagoy yimu gongol wonti sobe sabu hendum mbodi di awa hande ko wiete gon e der be ngureji mi here mari valeur ji go en nodday kono hara ko goddum go fandi de hande ko wiete kon okku biddo ma on aade sobe hande kadi hina wonde mako jokkudo ko feewi sobe on don en fo mo kala men ko non tu wowlirta kono ko e taw haray mo jogi goddu ko du woni sobe o yi contestation sansi he fi Allah musidango accu fi Allah he goddo go wodo wo donc vous validez le matérialisme ko sifa be do mi woni yewtude no yurmine no yurmi hey mimi ara mi yewta yewtore wo kanko go fami hala ankan wo wonde ma materialisme on wo wonde ma mimbi validino ko yimbe jongu material mimbi do mido mari golle mido mari golle
hakkilo yetade yimɓe ɓen si tawi ɓe falama ɓiɓɓe maɓɓe ɓen rewɓe maɓɓe rewɓe fulɓe wota ɓe yo ka janame ɓe yo worɓe ɓen kelɗu ko yo on wakkilo waɗa e rewɓe ɓe lutta e mom a debbo no yiɗi ɗiɗo piiji wo mo yetade la wo min inni joni hara e rewɓe e famille maɓɓe wonu matériel ko sifa ɓe no yewtata ɓe ko heltuma ɓe famata aduna ko ɓe sira wowlude ko sifa ka réseaux sociaux ko ɓe sifa ɓe yennay ma min miɗo yetade yimɓe ɓen haqqille yimɓe ɓen changino si ɓe inni ɗo joni sooɓe ko mbuuɗi ɓe faandi ce n'est pas un saboteur non terte ko yimɓe ko niveau maɓɓe faamugol ngol ni ko ɓe woni majorité e jama men o non ina o sabote ala woni si vous accimi bloca o ko abimi bloca o si vous dites que les femmes ont raison acci ko marɓe ɓen ndiyanka ko e moni yewtude o wawde famude komi fala o wiwde ko leydi men ndin no jeeya e piiji buyi ko woni en fuutade ko sabuna en ala e fewjude ko sabuna en ala ka fewjeteɗon si a lo'i hay ka famille ma ka ɓengure ma yimɓe ɓen dogete on faami sa falama rewɓe ɓe wota ɓe dogu ko ɓuri kon a ettuno kelɗa ok joni vidéo an sakkitoron ande vidéo janɗinɗo hiɗe ɗuuɗi ɗo yon innu rewɓe fulɓe wota ɓe yohuma ɗo ni ete kelɗon ka leydi mon teddon goto maɓɓe yata musidɓe ɗi ɗumaji onno ɗuma on oɗanike ɓe fa noon tun jollude bonus ɗonon téléphone ji anni fof woɓɓike sambe si wawi ɗumannade ɗo mi holla on tun ko raɓɓiɗi si wawi ɗumannade udditade ɗo mi holla on ɗo tun goɗɗum mi falno o hollude ɗo si tawi o wawi udditagol juutata en foyde weltodirani musidɓe nani ono ɓe ka ɗuma ka TikTok ok si wawi ɗum annade ko vidéo raɓɓiɗuɗo ko goɗɗum tumi fala on hollugol ok ayni ɗo ko mi fala on kon hollude ok hene ɗo
Ini deh hari songala. Hari itu ala. Oke, dari do. Oh no, dari do. Oh, andi di komoni. O andi siga ko mi fala on wiude cadre be men ben intellectuel be men ben ko sifata ngurdan do ko dum be woni wadande politique o yido himo e jardin makon nini kala kay yudo mo himo e veste e cravate himo yaha himo mosa. Il est occidentalisé aujourd'hui plus que les occidentaux. I duuɓi feƴƴuno ɗon fof ko hari ko suusi makko wonni ko yo heɓu suudu wondu moƴƴuru himo mari jardin o yaha o ara o nani ɗo wonɗi wowde nini hande ga yimɓe men ɓen hina fi ba wuri tum no wonɗeɗo ɗen édikirede ka lekkolji ko ɗum ɗo woni fanude men ɗen ko hay ka duuɗe men goye hande kadude men ay do goddo haray mo waajo on do ittugol sadaka himo lando do rewbe be ittu tenge hono be ittu tanye mabbe den fi juulirde hara ko waajo to haray mo hodi étage himo jogi Mercedes wal mo jogi auto al bungal ngal o yeytata auto makko kanko be darna juulirde de mi wala mi fillitano o yiyay do waajoto be fi juulirde be yeto sa itti dum do no wodi do rewbe jettebe ay kange mum hina amna hina go indugo yimbe be wota be wadu rewbe jettebe kange mum be yeyta darna juulirde den haray mo jogi auto wal makko ngal 50,000 o yeyta tangal be nabaka juulirde on fami daro yeto yimbe be onon son acci do jawle mon den koko yimbe rona lanca hara kanko o mara he magasin kono mo darnude étage kanko suudu makko ni so may kanko hono ko malaika be ngarata hoda ton be rewa Allah nego do ya lande do debbo yo yeewu kange makko darno juulirde nay ko kan onno ko aljanna o yobi toyte yeeyi to auto almangal ka yasi ila jogi auto angal 100,000 €, 50,000 €. Ara lande do debbo yo yeeyi to kange makko den on naate aljanna. Jama men on hande no yurminani mimmi inna dum do go fiota yimbe be itu sadaka ko mi fala on wiude non no jama wona no manipulirede. Il faut être conscient a jodo to wonde ndara piiji ko wala ko wadede ko wona ko wadede a taway ko miskina be woni gollude fu ena no waside hikka mi hendaki zakka on buyi mi woni wolirde tata jon hara min o mi heɓali gebal angal buyi hara no gasa miɗo andi ɗo
onno karamu ko be buyi hebuɓe joni haray ko ɓen ɗon mi nawli min kadi miɗo arɗo joni miɗo wowla ko kadirɓe men ɓen ko sifa ɗan gurdam bawuri ɗo ni o wino en ɗo ñande goo wo wondema kanko ko 1 million électricité wona yoɓede ɗum satta kanko o yoɓi ɗum en 2020 bawuri hari no wawi yaltude ɗo mantora hino yoɓi courant 1 million ɗum satta goɗɗo wo ko c'est mentalité de wahabiya ina gonga ma ko wiyen du ƴettanta ɗo waɗa ɗum groupe um kere ɓe ala manipilude he a wowlay tum ɓe ƴettanama ɓe ɗumanno kere ala ɗo hara ko groupe ono suufi wonɓe moɓude kaliseji yimɓe arayɓe okka kaburuji jawle onon hiɗon nawni goɗɗo wowlay hunde udditugol haqqille ɗen yahon ɗaɓɓon groupe wosele wahabis woɓɓe ala ƴettude ɗon mbuɗi yaha e kaburuji onno 5 million 10 million toro manipulation no wodi no keli ni fo ko an ƴoƴƴata kono ƴettata débat o waɗala kadi sectoriel ce sont des wahabistes yimɓe ala moɓude ɗo kamien jo yaha yetta saykujo maɓɓe ni tum ɓe ari ɓe dori du'a o yettoɓe wondema hay son juulali o naata aljanna acce uddi ton koye mon ɗe si goɗɗo no wowlude moi je trouve que vous opposez à tout le monde, vous êtes jamais satisfait. Ƴettude Allah an wondu e yimɓe ɓen fo wondu e yimɓe ɓen fo kanu ɗum lorrata jugement ma on ɗo koye no changeta yan en conclusion ma no holli si je m'oppose à tout le monde c'est d'une façon d'être neutre ko neutralité non ko non e neutralité hina groupe mi woni défendude miɗo andi haqqille meɗen ko non enen gollirta sa ari a wowli gonga fi fof a haɓide e fof koya woni e groupe mum haɓa ko ɗum wonɗa ala wolande ɗo hay ka dewle men sa ari a waɗi ɗo vidéo a yewti gorko on e debbo mo kala ko waɗata ɓe memata vidéo ma on